WINNDERE. On biyama bismillah mon bandiraɓe moɗon wonɓe ɗoɓe ko onon tan min cabbinoɗo depuis 11h gila 11h ko onon min cabbiɗo min jooɗay gila 11h min jooɗay ko onon tan min cabbi ha garon on gari kadi min beltima no garduɗon ni kadi ko onon tan min cabbi no président men coordinateur amen o wini ko noon min mbi min gondi koye mon ha paale min gondi koye mon kadi e yaadude Amadou Ba gilande parti Amadou Ba o sosa Macky Sall yamiri yomin jaade mon koye mon tan min jaadi hamin change e parti he noon hunde woni ardinanoɓe keede amen ɓe hamin change ɗumen kono min changeani momin ɗoftuno on min changeani ɗum kono noon ɓeɓe kennuno e amen ɓe min change ɗumen par ce que min tawe mumen ko nafata min ɗum noon suhaaɓe wuro ngo fof nanɗo jeunesse wuro ngo fof nanɗo jeunesse wuro ngo fof nanɗo bandiraɓe wuro ngo fof nanɗo président jeunesse nanɗo jooɗi adjoint président jeunesse nanɗo jooɗi porte parole jeunesse horndolde nanɗo jooɗi mi sikki so tawi jeunesse wuro président mum ari jaɓɓade parti firti ko wuro ngo fof ne yaade mum par ce que président jeunesse o wondi koye wuro ngo ala parti wasata woɓɓe jaɓɓaɓe ɗo arɓe e dental mumen kono taw ko dental wuro ngo ko président jeunesse o ardi kamɓe ɗoyi ɗum firti wuro ngo fof ene yaade mum depuis 11h hamine ɗo jooɗi ko onon min cabbino eyyi min gandino noon koye mon min gondi toujours kadi koye mon min gondi ñande foof min mbiyon kadi bisimilla mon ɗo henne horndolde Saare Ñangɓe bisimilla moɗon ɗo henne bandiraɓe moɗon garɗon koye galleji mon garɗon koye ɓiɓɓe yummiraɓe moɗon garɗon koye bandiraɓe mon ɓe ganduɗa jaɓɓe kadi wonde bandiraɓe moɗon gonda e moɗon jaada e moɗon ha yesso Allah kadi sukaɓe wonɓe ɗo ɓe yaaduɓe e moɗon ɓe gandan ko hornolde yaade e moɗon saabu koɓe sukaɓe yontaɓe koɓe sukaɓe gonɗuɓe koɓe sukaɓe suusɓe ɓe coodetaki ɓe jeeyetaki koɓe jamareɓe eɓe pasni konnguɗi mabɓe minenne kadi min ndeɓat tan ko yidde amen min ndewani mbuuɗu min ndewani tanka min ndewat tan ko yidde amen noon ko yidde mo ganduɗa bawɗo yoltande min hujjaji amen bawɗo wallude min e komin jiiɗi ko minen komin wondi mon tan ha yesso Allah min mbiyat tan ko kala e moɗon ko bawɗo wonde emin gondiri mun Allah e nelaɗo muɗum emin gondiri mun endam e yidde e kosam ñebbe e gawri puddi enen fof hen gotum emin gonde mon ha yesso Allah haydara oto kuuleɗo haydara oto payeɗo gandon hay goto wonani ɗo ɗaminiɗo ɗo temedde ɗiɗi walla jokketeɗo ɗo ujunere ene yaaha banggue goɗɗo kamɓe fof koɓe haɓɓodirɓe kala ko goto e mabɓe wi waɗan ɗoɓe goni ɗo on jaara moƴƴere Allah e mum Amadou Samba Kane e DG docteur Def Nenne Mariam Kane bisimilla mon jagguɗo micro o gowɗo jagguɗo micro ɗum tagui ma laftu Amadou Ba ne andimo Amadou Ba ne andimo Mauritanie Amadou Ba ne andimo Sénégal 12 ans Macky Sall ala komi waɗani ɗo kono ko rien haydara kono min bismimo noon kono 12 ans Macky Sall gonnoɗo hamin gandi ko arno horan ko kañum artuno wiine jotto assemblée min mbiɗumon bale onon noon amin jogue moɗon jikke e yakare so tawi wonde on joɗani min e assemblée nationale ma change kono nayeɓe wonnoɓe ɗon ɓe kay min mbiɗumen tan ko lali bale wonnoɓe ɗon ɓe haɓe gandi koye mabɓe kamɓe ndewanno ɗo deftuno ɗo minen dewduno e mabɓe deftiɗo kono komin dewduno e mabɓe ko haydara ala ko gasi joni noon min gaddi Amadou Ba ko naati koye ɓerɗa men Allah waɗi yidde moɗon noon nene e Amadou Ba yidde meɗen fotti Amadou Samba Kane mi meeɗi haaldude e maɗa téléphone 2004 parrainage waddi en ko Harouna Thioub mbaɗa woni Nouakchott mbaɗa rendini parrainage o wi wonde mbaɗa jogui ɗo ene cuulel gorel hornolde naajo ene rendini parrainage enono Dakar ko min wonno en kaldi téléphone kono a meeɗa yiidemi kono mbaɗa anduma mbaɗa nanma o mbaɗa andi ɗum mbaɗa nano ɗum mbaɗa yiya ɗum kono noon en meeɗa dardade comme ni kono hunde fof e ñalaw muɗum kono son jii wonde on daari hande ndeɗo niɓɓere holko saabi ɗum oɗon ponno arde e nder dane maayo tawon ene ɗaati tawon e leelawal
kono tawɗon ko niɓɓere tawɗon ko godoron ala holko waɗi ɗum Macky Sall waɗi ɗum ko Macky Sall waɗi ɗum ko Macky Sall min ndewi hen 12 ans amin ponno hebde godoron amin ponno hebde école aji amin ponno hebde fof kono noon ene manki son ngari on tawi niɓɓere min jiiɗi ko mbattono min e leelawal mbattonono min e leelawal noon amin gadodira e moɗon aadi mo ganduɗa mo firtora kala momin ndewi somin jiyani e muɗum komin poti yiide muɗumen komin waɗoɓe ɗum min mbaɗi heddiɓe ni wallahi wona cahan kala to min nangi noon min nangara ko ha tiiɗa min jagga kono hamin jogui goƴaji kala momin nanguno so yeehi ha ngabbi ha towi weddoro min minen noon amin ñaagui Allah onon hakkude amen e moɗon oto min nangu tan gaccon min jiiɗi on hamin jiiɗi on oɗon jiiɗi min tinnuɗe ballon min ha godoron dane maayo daro ha lampaji wuuro ɗi kuppiri leelɗa ɗum hamin cohli ɗum kala puɗɗo kala dawɗo e politique wonko darta e politique hamin ponno nadde e gouvernement min liggo amin jogui suwaɓe sa yi hande to hande oɗon ponno rewde ɗo oɗon gulla oɗon luuka holko tagui ɗum eɗen jogui sunade yo Allah yurmoɓe yafoɓe bappelel naaɓe ko yimɓe nogas e tato walla nogas e joyo joldude e laana wona sagoji muɗumen ko wasde dañde liggeyaji fuutankoɓe keɓani liggeyaji Farba Ngom to woni to ɓurani en kono ittata ko capantere neɗɗo capanɗe joyi neɗɗo liggina wadde minen min cohli ko ballo min e liggey wona dokko min yomin mbaɗe poste wona politique forot min cohlani politique forot yaade jamma tan e molƴiro ene yaa wiya wonde cohlima ko hirande e bottari rokke e arta waɗa e poste min jiiɗi ko ballo min liggeyaji suwaɓe amen mbasa wadde kala ndese ko ɗum min cohli kala ndese on jarama merci jam hiire moon banda men mi salmini on mi juurima on mi neldi on duwaw mi ñaganima on Allah moƴƴere koko min kalnoɗo tan min kaltat ɗo ha hande min kalnoɗo min mbi ko kala ko faate DC walla mo DC adde wuuro he koko jaggate ha nawe paale kadi ɗomin jaggunoɗo min duttaki de hay goto oto sikku horndolde ruttima horndolde ɗo wonnoɗo ko ɗon tan woni guila hanki ha hecci hanki minen rewɓe horndolde noon e sukaɓe amen worɓe amin gonde tampere hol tampere amen hande sukaɓe amen fof maaye laddeji ɗum woni goho gueɗel ɗimmel ngel minen rewɓe horndolde ay nokku min jaggani kalisaji gaare leydi he ne liggore min liggaki projet ji gaare leydi he ne ligge min liggaki ko ɓuuri ɗum nena e leydi he minen hay hunde min keɓani minen dane ma encore amin gonde tampere nde rewi min ha sukaɓe amen ɗanni jeehima e laddeji ɗum noon DC ko an ardi golle ɗe fof ko an holli min gati ko an addani min yimɓeɓe mbima bisimilla an e bande en ɗum noon DC amin caggal Allah caggal moɗon min jiiɗi ko liggade min jiiɗi suwaɓe amen ko liggo kalisaji garɗe leydi he min keɓani ɗi balle min minen rewɓe min keɓa min liggo guese gonɗe e leydi he DC sa welama waɗande min guesa minen horndol naɓa waɗan guesa min liggo e guesa he min ñaama hen min jara hen min mbaɗa hen ko weeli min minen rewɓe horndolde amin ñaguima guesa liggorba komin liggi kada waɗani min foof ko ɗum tan keddoriɗa amin jiiɗi mbaɗana min ɗum min calmini on min juurima on. WINNDERE